jamdi jiɗiɗi silmaji capanɗe tati to Richard Toll rew leydi Sénégal kono wattu goto yoni to Conakry lamorde Guinée. Moussa Oumar Bari ko kulol mawgol e goƴa woni ko teska immorade e ɓesguli kidira ɗum ko caggal nde janguji kuliyankoɓe mbaɗi e nder nokkuji jeeɗiɗi e nder yontere nde tawino e majji wuuro Diboli ko wuuro Mali heerodirgo e kidira wuuro e nder leydi Sénégal to Rosso rewo leydi Sénégal fijinaji teskama caggal nde nantina mayde suko biyeteɗo Vieux Talla Keita o soko jaro e duuɓi 17 maayi e fuɗɗode yontere nde to suudu safrirdu ndu Richard Toll o nawa e ndu suudu safrirdu ko caggal nde o jaggodiri e dadiɓe ɗiɗo wonnoɓe to commissariat spécial mbo Richard Toll. USAID salndu Amérique walloru balle walla mbiyen waɗoru balle faade e windere nde ko ina abbo hande e duuɓi nogas uddama balle ɗe dartinama e nder windere nde foof ko Marco Rubio jagorɗo Amérique kalfinaɗo jokkodire leydi ndi e leyɗe janane nantini o kabaru heccenki. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde on calminama bisimilla moon e kabaruji ɗi e fuɗɗode majji ɓesguji pinuji to kidira ina gondi e kulol mawgol e oɗo saaha guila janguji kuliyankoɓe mbaɗi ñande talata e guure kewɗe e tawi e Diboli ina hen Diboli ko wuuro Mali heerodirgo e kidira wuuro e nder leydi Sénégal ñande hen ko dillere piyanɗe findini ɓesguji kidira hay tawi ardiɓe Sénégal ɓeydi ndenago e nden nokkure ɓesguji ɗi ina eri nde d'accord konunkoɓe waɗate ɗon ɗo keerol hakkude mabɓe e leydi Mali keɗoɗen jangtore Oumar Mamadou Sow. Diboli ko e nder leydi Mali kidira ko e Sénégal kono ina wawi wiyede ko ɗum nokku goto nde tawno guri ɗe ɗiɗi koddi nde ɗin janguji mbaɗi toon to Diboli wonani kulol mawgol no fewi ɓe finoɓe e kidira. Ibrahima Diop ko goto e sukaɓe dariɓe ɓe kidira. no situation waɗi nde minen fof min kawjino kilaji amen jiiɓi seeɗa min kulino Diboli Mali ko ɗon haaɗi kadi woni brigade d' intervention gonɗo ɓe mbiye Garsi kamɓe ɓe gaari waɗi sécurité frontiére o kamɓe police des frontières ɗo moom hakkillaji amen ndeeƴi. Kulol ngol yaajina ko ɗum gomɗinani en Amadou Diop hoorejo radio Jokkere FM ngo kidira. par ce que piyanɗe ɗe ko kañum pindini kiidirnaɓe no piyanɗe ɗe piiri ni ɓene mbiya ko asmane dirata ɓene mbiya ala ko ponoji pelli ɓeɗe mbiya ayi petnaji ɗi koye mum bangge natirde immade Sénégal e naata Diboli ko on police ɓe mbaɗi attaqué kiidir ɗo hannde fof nena wonti gendarme e militaire uji donc ɗum tawde reeni min seeɗa kono kam min kuuli par ce que a meeɗa din ko nananoɗa tan. ɓe kiidiranaɓe kolli ɓerɗe mumen ndeƴani saabu ɓattodiral e leydi Mali eɓe ñaagui noon nde d'accorde konumkoɓe waɗete ɗon e kidira kerol mabɓe e Mali. terrorisme mom to haala mum haala fof arande koma kula hakkille ma deƴata pourtant gonga haale hakkillaji amen deƴa miɗen cuhli ka militaire kidira ɗo min ngala ka militaire woni ko ha Bakel walla Goudiri ko mamɓen ngara dan ɗum kadi wona lawol minen koye frontiére min goni. horeɓe Sénégal ɓe ɓeydi ndenago e kerol hakkude leydi ɗe ɗiɗi kono ɗi ɓesguji pinoji e kidira gurdi koye ɓerɗe ƴerɓiniɗi.